الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين هذا دين فوق درس تاريخ نول صلى الله عليه وسلم ما وندن ودود إن شاء الله هند إن جنگي كوية معركة مؤتة ده بمعنى هاري هاري دين نول عدو إم من نودين صحابة دين هاري بيته ده مؤتة هاري نكون نواني سبو ده إني ده دو كوي هيتان ده جاية تتابيرن دين ده دو ودي haray non en innino wondema fewdo hitande jeddabere nden nulado sallallahu alaihi wasallam winduno lettre ji jonni ko wiyete tiaeden fop labbe lamino be fop e jamanu mabbe immini jonnoyi landon abasha landon innen ko wiyete adusham landon ko wiyete duma iran landon ko wiyete nokkel din fow be nabi fi ko wiyete windangol e lambe be lettre ji andina be wondema haray kadina do hibe hani natude e makka hiden andi lettre ji din hewtoyno lambe ben no wodi silmube mudum no wodi kadi be silmano e mudum kono wawli konguli moddudi haray non hiden mari neddo go innen wondema lettre mo nulado imminno sahabajo nagi tay non nulado sallallahu alaihi wasallam nabugol di lettre ji di yewtuno de fi mudum e hitane jaddabere den no jeya e ko be andini en don kanyum kadi hari be nabata lettre wu be nabay neddo wawdo kan hala leydi ka lettre on fokkitito dun non hari ko holli en ko dun hadisa babben no nana halaji ko wi'eten kon halaji janani din sabu hari innan wadde ma sahababe be immini be yo nabu lettre on Ethiopie hari ko wolay be hala mabbe kanto Yaman ko wolay be hala kanto Ardusham ko haka Romen be ben ko ha, ko nana be hala mabbe kanto hiden andi non wonde ma imminano do yottino ya innen wonde ma lettre go be yani on don be warimo haray ko sabu dun don hari non di jamanuji don sa joni lettre goddo o yo nabu nokkugo on o warama haray dun don no tindino dun wonde ma hunde bonde ko wadi nulado sallallahu alaihi wasallam e min saba be yo yaw hako ya be warnobe on neddo nabu nodo lettre on jonnoy golbe tata on o yennabe o wada hay fuy yena e mako be piyamo fi tumo nabi a lettre be waramo haray ko sabu dun don addi sabu ko wiyete kon de haray de nulado immini saba be do wiyete de muta haray e ako dun don wonno e sabu majje sabu nulado sallallahu alaihi wasallam immino sahaba jono inne Haris ibn Umayr Haris ibn Umayr ko kambe imminano yo en nabu letter on hewtinoya bimana batakurundu hewtiroya e one do wiyetedo Suraybil ibn Amr al-Ghassani yo yaw o jonno ya lando ko wiyete lamino do ko wiyete Busra ko on bimana lando Rome be bimana yo yawbe jonna Kisra be yani makko be warimo نولاد صلى الله عليه وسلم باي غيني ودود غزوه تبوك عفوا ان ودما باي غيني ودود حرد بسكتي ودما ودما ودود دين بي نودي صحاب بين بي اني وبي يو نون جوني بي يحنا بي ورنو بي او صحاب جو نابو نودو ليترو ندن ناند نولاد موبي ديري كونو غلوجي تاتو هيمبي sababe guluji tato yawno ko wiyete ko ede hare wiyetede do muta nulado lammini sayidina zaid ibn harisa be maki sayidina zaid ibn harisa rabbi lammini ma hore lawo be maki non hino jaa non e kawa ko yeji di nulado yewti do ato be yawde nulado maki sayidina zaid ibn harisa mi halfini ma hore lawo sawaro yama haray mi halfintini sayidina jafar son non kadi warama mi halfini sayidina abdullah ibn rawaha nulado maki don nulado wadi do hore be tato mi wadi ma hore an zaid ibn haritha si goddu wado yima hare mi lamintini sayidina jafar ibn abi talib si goddu wado yon don kadi mi alfini sayidina abdullah ibn rawah be yaho ya gere den wadi do ya wadano nulado maki non hakata wata nulado sallallahu alaihi wasallam ko inete hon goddo hiyata ko wirni kono allah no holla ko wiyete jiyabe makko ben ko wirni sabu nulado hollama do haray mi lammini kari so on don goddu wadi mo haray ko kari lamiti so on goddu wadi on don ko kari lamiti hande kadi non nulado sallallahu alaihi wasallam wasibe en andi do nulado wadi do horebe tato sayidina haris zaid ibn harisa be ni ko am woni amiro hore la hongol si goddu wadi mo mi halfintini sayidina jafar ibn abi talib jono sayidina jafar hidan andi darsu men fekki don ko hitade jedda be den o wi Ethiopie hitade hikkunde don de jeta tabere de nulado e minimo yawgol muta
demaki kanyum kadi si fe idong haray mi halfintini Abdullah ibn Rawah hande kan non nula do beedi ti don wasiye mabbe on beeni kadi so yeyi ha e nokkure den ton taw yawde habom be fi ko be wanno kon ko noddu be kadina si be jabi terto do be si be jabali habom be sabu haray be habino don non nula do maki de do haba be kanyum kadi habirombe inde Allah bi mana taw habiro fi jawdi be maki kanyum kadi haray so yeyi haboy golbe pay koy koy taw memu be dey rawbe be taw memu be dey nayebe be taw memu be dey horebe cernobe mabbe be taw memu be dey ledde den taw soppude dey tuudi mabbe din taw lanjudi feew nula do ko dum do dewto no ka wasiye sayidina zaid ibn harith e sayidina jafar ibn abi talib kanyum ko biyaten sayidina abdullah ibn rawah tawti non e hede ngandi do ko be guluji tatoy jaka en ngandi do wonno ko konu mola nanguye hande kadi non nula do sallallahu alaihi wasallam bay gayni wasiyade be do nula do ko biyaten ko dowti be seeda sababe be yali be kambe e nula do be dowti be seeda tu sayidina abdullah ibn rawah fisi himbe be landi sayidina abdullah ibn rawah ko fi ko nulado immi makon ya yahu e duma muta ko duwa ma fesinde o en hinado walla fesinde fiw ko walla fesinde ko aya ni anditika alla dali don wa in minku illa wariduha on fop on taji to yasirate fop taji to yasirate ko dun ari ka hakilan ko dun fesini mi hinafi ko fo kiti ko inne muta hande kadi non nulado hilti bedo sahababe guluji tato fokiti yawgol muuta fi kobe e duma waruno sayidina in wondema haris ibn umay hande kadi no romen be sabu do ko nuko kambe e romen be ben pirido kambe e romen be humpiti wondema julbe ben be yalti guluji tato kambe kadi be mobi guluji temedere himbe romen be mobi guluji temedere himbe fi yawgol fotta e be guluji tato be duma nulado imminida jollu julbe be humpiti ko be guluji tato bayno bay julbe be yeyi ha batto ke ko wete innen wandema duma muta sayidina zaid ibn haritha bay ko kambe woni amiron ko kambe lamina lawongol be nodditi guluji tato be fo be ni yawte sabu enen en sikkano ko ni be yaltirta enen ko en guluji tato kambe ko be guluji sappo innen guluji temedere kambe ko be guluji temedere enen ko en innen duma guluji tato hande kadi non be jodi be tumbondiri be disondiri sahabaabe go inni joni ko wadete windene nulaado sallallahu alaihi wasallam letter ma imminen sahabaabe be yaabe yottinana wi'a nulaado baawo yobe beyditu himbe ben sabu hiden fanti sabu nulaado kanyum ka imminno en andano beeno yaltini guluji temedere himbe sayidina abdullah ibn rawaha inni mimmi tawaka e on fere do mimmi tawaka on fere do o addudo den fere do on ko on tigi hulani kon ko ton fo kutude enen do tum hina fi Allah subhanahu wa ta'ala wallire en sabu ko de jogi den dole mako dudude mako jogi den alaaji ko ko woni ka berde men kon iman mo jogi den on ko non Allah wallirta sayidina abdullah ibn rawaha jabidum on tuma jama on tawti ko wiyete hakille makko den jama on tawti ko sayidina abdullah ibn rawaha maki kon haray yobe yondinor benguluji tato don e hore be yabe piri do ya e ko wiyete benguluji innen temedere do hande kadi non benangodiri a mabbe pira modibbo pirande sattunde de nyande juldo be darti e der ko be pirata ko be piri baybe duma forti ka gere tay non nulaado sallallahu alaihi wasallam dettuno ko wiyete duma drapo bi mana linsere jonni sayidina zaid ibn haritha be maki si goddum wadi o do haray hande kadi yo jonnu sayidina e inna wadama jafar si dun no fe'i jonne sayidina abdullah ibn rawah pira don non ha sayidina inna wadama zaid ibn haritha en der ko be pira ha puccu mabbe go inna wadama soppangu yani kambe kadi be
bedetti kafa mabbe kambe naati be piri de yembe be nga soppi be ka jungo nyama nyamo ka kabe kabe dogiti no drapo don be jonniri nanon go be soppi don kanyu kadi be soppi be don ha be dum hasibini sayidina innahu wande ma zaid ibn harisa kanyu ko do be lutti hande kadi feddi don tun jurbe be hande kadi non hombo sayidina jafar kanyu kadi detti drapo sabu en enino nulado ko dum wasino sayidina kanyum kadi enne wandama jafar benno kanyum kadi a be detti pira pira don ha sayidina jafar kanyum kadi ibn abi talib benno kadi habi habi ha ko wiyeten ko innem be ronki e der dun don tawi be lampike be ko wiyete dagaje e der dun don be taji jungo mabbe gon be jogitori anan gon ben don kadi be taji go be piri don ha on tuma be wayi be hasibini ben don kanyum kadi sayidina abdullah ibn rawaha kanyum kadi detti ben non kanyum kadi ade ti pira do ha ben non kanyum kadi non wara kanyum kadi joni tato be ben fop be nula do halfino ben ben do lanni ben non fodu tiro jonno ko hombo halfintinte e horele ko be horejo wade e den ko be dum annoto kon sahabajo go jili bay sayidina abdullah ibn rawaha hasimi nama ko we aten sahabajo go detti ko wiyete drapo sahabajo no go no wi e sabit ibn arqam jama on fu bay himo jogi drapon fu in awa men haldi men halfinima ankadi o hinni mi gaynata o hinni mi gaynata fi do ko hatto jini konu ko gayno do ko nyukadi konu fameten do o sahabajo do si ko lamu o falano o de tayno lamu gondo kon konu mo hinni mi gaynata sabu do fe do ni ko hatto jini konu ko gayno sayidina zaid ibn arqam inni mi gaynata adde gayno ontuma be inni awako hombo woni a gaynata o inni mi la ngande gayno o jonno sayidina khalid ibn al walid sayidina inna wanda masabit ibn arqam hede ngandi ko duma ko bay khaybara nula do gayni wadde khaybara no jeya e silmuno be baaw dum don sayidina khalid ibn walid ko hitande jedda bere de sayidina khalid ibn walid asilim sayidina zaid ibn arqam detti drapo on inni mimi gaynata gudo laamu sabu mi do loyi do detti o jonni sayidina khalid ibn walid sayidina khalid ibn walid detti hore do ko famete konnum ku pi hunde ku yara yeso konnum ko beta wata mo kala wadire kandiri don sikoyo mo sayidina khalid ibn walid bay halfintinama ko wiyete kon gere den konnum be wadi be detti hikkinoɓe yeeso ɓen ɓe lattiri ɓaawo ɓe detti hikkinoɓe ɓaawo ɓen ɓe artiri yeeso hande kadi romen ɓe ɓen sikki haray woɓɓe iwi madina ɓeyde ɗumannike ɓeyditama haray jurɓe ɓen humpitike ɓeɓe buymayi ɓe mini renfort ɓe ardi woɓɓe goo anda hay goto addaka ko wonnoɓe yeeso ɓen hikkori ɓaawo wonnoɓe ɓaawo ɓen hikkori yeeso bimana seydina khalid ɗum no waɗiri change ko wiyete stratégie ko wiyete hande kadi hare ɗen ɗum no konnu tindini ko ɗum ɗo seydina sab inna wondema arqam seydina zaid sabit ibnu arqam kanko himo andi oɗo si halfinama ɗon tun mo wawi changegol situation hande kadi seydina khalid ibnu walid changediri kañum tiguiri fuɗɗi piridugol ha seydina khalid ibnu walid ndeññande o inni won ndeññande kafaje makko jeego o changeno kafaje jeego ndeññande o gollira ka ɗo ha ka metta o adda gokka go kadi o gollira hakke ma ko tawata muɗumanne tawino nulaɗo kañum no madina sahabaɓen nulaɗo nodditi sahabaɓen fo tawi noon gere ɗe no waɗede nulaɗo kañum no madina ɓeyano muta nulaɗo maaki ɓe wari ɓe mi halfini ɓen fop ɓe maaki zaydou ibn haris warama o ɗetti o jonni seydina jafar ibnu abi talib on noon kadi warama ɗetti jonni seydina abdullah ibnu rawaha fewde ɗo ni kadi ɓe jonni ko wiyete khalid ibnu walid nulaɗo jammimo saifullahi l maslul nulaɗo jammimo ɗon honnu go ko kafa allah welka kan enni ɗum seydina khalid ibnu walid ko ɗon ɓeɓi nden ɗon inde nulaɗo tawi no madina to allah holliɓe ko woni e feƴƴide to nulaɗo noon maki haray noon allah subahanau wa taala folinayɓe saabu seydina khalid ibnu walid hande kadi noon
سيدنا خالد بن الوليد باي سانزيكو ويتي تراي دوما تاكتيك غير دي استراتيجي ما جاون هاندي كادي نون هوندو بيرا دون ها هيلتي بيمبينا نياندي كادي نانغوديرا سيدنا خالد بن الوليد اني هاندي كادي هيم جول ام فو يو يو دوما هيلتي تو باوري باوري هيلتي تي باوري باوري جاكا دون دون كادي كادي كونو جاكا دون دون كادي كادي سيدنا خالد بن الوليد كو دويري غو كان دير غيري بفامي bi hiltiti bawre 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 be yakanyu sikki onum sikki a be ko woni e hiltiti anade bawre bawre ko fiyo me yaw ha me yaaka desert tawa ledde ala may kambe hibe taaki desert on hibe taaki jaari ndini be hasibina me be hiltiti julbe be hiltiti sabu faddu gol mabbe kono kono be sikki onum be sikki kadi are julbe ben kadi ko joyre go hebi salihan de kadi jokkitu golbe jeka erne ngandi do kanyu kadi konu kala ko tawata hara hiden hatun jini yo yaru yeso hiden hatun jini hindo hiden hatun jini on himbe wotbe ko wiete kon marbe competent marbe competence fi wadu golduma e duma golle ko ni hande kadi be no sikki hande kadi onnum be humpiti romen be sikki a wonde mara julbe bu yino tede madina adde sabu hikki be yeso be no yarde baaw hikkul baa me no yarde yeso hande kadi julbe be fotay no hiltondirde yeso mabbe be sikki go himbe hebe wonaya yardede hande kadi dum non wari berde mabbe den e ko ni be dogi hande kadi romen be dogi no jeyano himbe sappo e dido e der julbe be hasibina do e ko wiete romen be buy kanyum kadi lutti e ko wiete e der mu hare ko ni ko biyete ghazwatu mu'tawun fi iri hande kadi non nulado sallallahu alaihi wa sallam bay dun do gaynama tawi ko biyete ko romen be ben do arabu be le'i arabu buy le'i arabu buy tawti romen be ben fi piru dugol e julbe ben do e ghazwatu mu'ta bi mana mu'ta do julbe men ko romen be ben piridi kanyum e le'i arabu be go be wona julbe tawti be be habi ko yete ya jobbe ben bay non woni romen be ben doki rum be ben abe dogi romen be ben folama non la do sallallahu alaihi wasallam non hum piti wonde ma haray no je akanyum kadi e walliti be be do ko yete arabu be go nulado immini ton kanyum kadi sahaba be go kanyum kadi fay beda artali nulado immini wobbe go yobe yow kanyum kadi e ka yete zatu salasil zatu salasil kanyum kadi ko nokkure ka tawata ka arabu be hodi ben don tawti romen be ben fi wallitagol inne habugol ko wiyete himbe madina be hara ino dum do fof ko ko takko jordani wadi ndo fof ko takko ko wiyete on no leydi wonde hande ri jordani ndo fof ko do wadi nula do sallallahu alaihi wasallam bay humpiti ke kanyum kadi arabu be go tawti be fi wallitagol be nula do immini ko wiyete te metato e der sahaba ben kadi hedditino ben be jonni be ko wiyete kon putti chapantati be maki haray yahe ha ka wiyete do zatu salasil be tawtu be do habo hande kadi non nula do emini ben teme tato don lammini e duma hakkunde muhajirin wal ansar nula do sallallahu alaihi wasallam ndenyande halfini sayidina ubayd ibn al jarrah e sayidina amr ibn al as ko be do jiano e yawbe ben zatu salasin ndenyande nulado halfini sayidina amr ibn al as inni kon be do woni amiru mon on kalawon hande kadi non be yeyi kawiyete non zatu salasin be duma hewti tum tawi arabu be wallitino be humpiti ke nulado emini te metato kanyum kadi yahangol be ben don be dogi be jayi kapelle be fo be sakiti be do pirano ka fi sabu be do be doguno be duma dogi haray koni ghazatu mu'ta lanniri hare de mu'ta jonno darsu men arowo on ko non enen e wowlu no fewndo himbe makka ben e himbe madina ben waduno ko wi'ate bay'atur ridwan fewndo be waduno convention ji mabbe din sariyaji din inaybe piru dubi sappo be wallina kanyum kadi gere inen dubi sappo dun ko go sartiji din kanyum kadi ko hondun non ko wonde ma si juldo iwi makka ari madina ko yonulado jonno tube si juldo no iwi madina yeyi makka hinayo nulado landi to fi makko be haldidi kanyum kadi kala leñol argol fatti julbe ben wona yo himbe makka be memu gol leñol kala kadi leñol argol fatti heferbe makka ben wona yo julbe be memon jonnon
ender ko duubi din yaata kon be hande kadi non honno buraysi an ko be makka ben yehi haawi lenyol gol tawata hingol fatti julbe ben dum don non no jeyano hondo e tobbe de be waduno den wonde ma fi yo be accu hare hande kadi nulado detti dum don harabe firti adi sabu haray do firti adi sabu be memi lenyol ina himbe madina be memi kono be memi lenyol wonno gol fatti non gol ko wiyete onum julbe ben bay non woni himbe buraysi an ko be memi leddi wonno din fatino di ko wiyete himbe madina ben ko dum adduno yo nulado mo bu saba be non be yaha non be yahana non ko wiyete hefer be makka ben be yaha non makka hande kadi non tawa hara julbe ben hebi dole hande kadi ko dum wono yita sabu uddutugol ko wiyete fatu makka uddutugol ko wiyete nadugol dina hande kadi non ka leedi makka fu hara ko ndoni a darsu men aro won bay woni be afirti adi din ko honno nulado sallallahu alaihi wasallam mo bi diri sahaba ben be yebi uddito e makka alla jippini non ayaw idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innaka kana tawwaba bimaana nadugol hande kadi non dina ka hebi dole few sabu dum don hino jeyaw non inne wonde ma himbe makka ben ka be firti din adi don dum don no jeyano e ko walliti julbe ben fina do gol dina ka makka haray ko haray darsu men aro won ko honno non julbe ben fowliro ita hande kadi be makka ben sabu be makka ben ko wiyete firti adi wondi hakkunde mabbe ni ko woni a darsu men o haray den hatta do hande inshallah wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.